Allah noon no wi'i, qul, wi'ɓe aan Muhammadu, huwa ko woni fi, sallallahu alayhi wa sallam. Walla huwa mo ɓe naamndi o, Allahu ahad, ko Allah gooto, ahadun ɗimmo o. Wonde mo masalan, maanan badal, maanan woni e Allahu ahadun o, wonde mo badal e Allahu o. Sen mbi noon huwa ko damiru sani, Allahu ahadun woni ko mubtada e khabar tan masalan. Ayi, Allahu Allah, as-samadu kanko woni paandeteeɗo e kumtal haajuuji, Allahu akbar. Maanan woni fof na sokli Allah, ɗum woni samadu. Woni huunde fof na hatojini e mum, alaa mo hatojini e hay gooto. Ɗum ɗo woni Allah tabaraka wa taala. Tagoore nde fof na hatojini e Allah. Alaa fof mo Allah hatojini e muɗum hay gooto. O woodani woni as-samad. Maanan nani, al-maqsudu fil hawaiji ala dawam lam yalid, o jibinaaka, lintifai mujanasati, wa lam yulad, o jibinaaka, lintifai l-hudusi anhu, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Lam yalid, o jibinaani, kanko Joomiraaɗo, sabi intifaa'i mujaanasatihi. Walam yuulad, o jibinaaka, li intifaa'i l-huduusi anhu. Jibinta ko jiisondirɗo e huunde, ɗum woni o jibinaani. O jibinaaka, o jibintee ko puɗɗuɗo. Ko neɗɗo juuti balɗe duuɓi 1100 fof won ɗo fuɗɗi, masalan. Ɗum ɗo fof ko hurima e Allah subhanahu wa taala. Walam yakun lahu, alanaa mo, kufuwan, mo o yerondiri, ahadun, hay gooto. Nani kufuwan o khabar o, ahadun o woni ismu yakun muakhara. Aɗa anndi kufuwan, maanan mumathilan, kufu jooni, nanni mathil, nanni shabih, nanni nazir. Aɗa anndi joom defte en ɓe jooni ene mbiya wonde laysa lahu nazirun, laysa lahu kufuun, laysa lahu mathilun. Ɗee ɗo tati fof kufu nanni ɗum. Mathil, Allah alaa mathil. Mathil woni nannduɗo e huunde tan fof fotondiri. Alaa fof ɗo luuri hay dara. Allah alaa mathil. Allah alaa maanan sabih. Sabihi woni nannduɗo ko ɓuri heewde heen ko huunde kam ma noon luutondira. Allah alaa nazir, nazir woni nanndaaɗo seeɗa ko heddi ko heewi ko waasi nannde. Ɗee ɗoo geɗe fof ma noon ɗum alana Allah tabaraka wa taala.